mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañadi ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safri ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pistole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗodiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Yari. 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 Eh. An wona calminani. An ko woni? Tadi salmin ma jokko ay téléphone ma be xam ko woni. Minanima de. Minanima. Kono min tay was jabadama. Anat bonnedi. Ko bura bondine. Sa wiiti kam min tay tan mi warma. Anani? Min tay? Ko ande kam. Ah, ɗum de musi. Ndara. Jaari mi jabanima. Joni an ko jidda? Ah, ɗum de musi kam. Musi? An a meeɗa kam salmi. Ko min kaltataade min. An haaldami de. An haaldami de. Sa ndaram. Sa wiiti kam min tay mi warma. Ha maya pak anani? Ɓura bondine. Woni ngel jeeselele mbewɗom ɗum kunnede ha wona sey an kam ko manoɗa ko jokkidɗum haala gasa ana meeɗa kam salminde ngara hande a wiye kam jaari wona ko Salamata jottuɗa an kottin tan min haajum ala e ma metti de Salamata mum yiɗi hoore mum ay Salamata sa yiiɗa kañum yiɗi hoore mum kono wonno ka bonɗo needi a anda hoore ma to witi kam noon de nanganam filinu ma witi kam noon nanganam filinu ma sa joftima mi helandu joni bonnede ha wona sees wa an mère oppam de bonnede sum bonnede kadi ko maaro bawa ngurmi ha no tolnumi ni ha bebbem yi kam yiɗi kam wona maaro bamma wa dina reftu en yen deftuɗa hen mi hirsuma ka bondine reftu hen jiya wa sa yi kam bonnede mi wiyanma ɗum de koni tan mbawɗa waade lella diwata ɓiyum sora kono wallahi ñande deftuɗa hen an mi waɗate bonnede fina hamani wa an mère oppam de an mi aɗa heewi doole de gadda jaari mi jawaki ma gadda aɗa toña ko wiyanaɗo ha joni nanganam ɗemgal mal ngal sa jaabima mi hande mi fiima ha mi jooɗo e dow ma wa
sa fi kam bébé mo kala mi dum de bébé mo kala mi ane bébé ma fum fiya mon tan hami joɗo e dow mon ha fi bébé mo jeewa bébé ma kolɗa fi mo jeewa kono ma andim wa kono ha gena haaji aɗa wiya haala yaayam e holdum an ka fof yitere yaayam moɗo andi ɗum moɗo andi ɗum mbeɗa wonda yumma mi faalaka ɗum aɗa wondimo kay aɗa andi wondaka yumma aɗa andi nenam an ɓuuri anduma ɗum no sa mimi kam hande wala haalda haala yaayam haal ane yumma fof haajam ala e mon alama an yumma fof haajam ala e mon mi wondaka mon minda suyidi mi anda san hawmo wuuri omon e aduna he minda suyidi comme ko oto jabtomi de wa sa tuji kam mi yoftoto de sa fi kam to bébé ay sa wi kam jabtomi jeeya Allah bonni o baɗo no kono ƴaraɓe tan wayno hay goto andani bébé noddu bamum bébé ƴeewa ammi ko wa aɗa heewi doole gana haaji aɗa haala tan dokkeɗa e o galle ina heewi an a jeeyi yimɓeɓe jaari an ɗum ko woni an a tampini amen a tampini joom an a woni galle tan elle ka jeeyi yimɓeɓe min tampinani bébé am de ko onon nanganam hono koma ko mbimami jaari renomi wallahi azim sa renakimi o galle sa renakimi aɗa andimi de a yejjitanimi an ɗum ko woni a wari kam a wari amen joom lebti amen wawi an ɗum ko woni jaari réglu sa réglani jaari mami fiima hami yaɓɓay dow ma fiide fi kam jeewa fi kam tan jeewa sa fi kam so bébé mi ari mi haalnoma wa bébé ma jakorɗa bébé am yo bébé ma an jiya yo ar mami fiimo mi fiworma e yeeso ma aɗiya haajum ala hen aɗa bonnede ha wona amemata bébé am ɗum ala haala wonka fotani wadde ɗo e galle hen jiya haajum min tawi waɗmi ko meɗen fof min tawi jaare ko min kaltata wallahi ñani wiiɗa kam min tawi wiitam noon toyam jeewa an nanganam ɗemgal ma ngal ne ɗum koy haal nene ɗum ko woni ɓeeta kam aɗa wulluɗo tan elle woni bébé o fi kam bébé o fi kam ɗo hello ɗo ay an woni jas eyyi ko woni probléme onono ɗi ɗum woni komi anda kay woni garmi mbeɗa salmina jaari omo jooɗi omo waɗa manipulé téléphone mam jaari an calminani jaari sali kam jaabani mbeɗa haala omo wiya kam gawri baba min jeeyi sal min jel nanganam ɗemgal ma mais nen non ata non paɗe an nen mi famani quoi maram an ka calmindem o salbitanim tan piiɗam a yiɗo pii mom walla ngullam non fad bébé o fi kam ɗo ko an fi kam haal bébé an bébé an mbeɗa haala ono jaabo kam a heɗot mi règle probléme walla mofo mon mi yallah ala arga joni noon a heɗot wadde goppam ñini goppitɗaɓe mi unoma ɗo unki buna a jaɓi goppam yaay salmutango wona force salmutango wona force de a weɗat tan calmutoɗa neɗɗo sa wela mbasa salmutade neɗɗo o quand même ɗum jiran la waɗi hay an ɓuuri jasde ono bona yemnede ala fof ko wiyani mi mbiya kam nene o oto bonamak nedi oto bonamak nedi an bébé komi min haali gongo non mais oto bonamak nedi oto bonamak nedi yaay o bonta e ma nedi tan gasi mi haalanma noon bébé keɗe omo an mi haalanma o galle noon neɗɗo wonta ɗo salminta kam ina waɗa ko wela sa woni ɗumminɗa kam mi fiima ha mayde rayma bébé ko min a yan ko waɗata kam ko a ɗum mi waɗa sa fiiji kam fiima isdal alhamdulillah waɗa e tampere wallay mbaɗam ɗo poy seli no wayma Hadija aɗa ɗon kas goto ça va so alhamdulillah waɗa e nice kam nice a beyi activité ji a ñametel ma ça va merci merci
boy ngil burtel non boy donc cuklel do solo so hay jibne taw ngam kaltan ay dara ay yarnda ja comme nangatan o cuklel won do yer o nga cuklel parce que am gorko nak bi den bi adon yan ma de hawni ko barkal an man dafa woni problème ma an haɗuma dara yidde man an ke an hawni an mbayɗeni yawde yidde debbo te gilnede ha joni aronki res min ɗum hawi an aduna fof debbo aɗi debbo te aronki res miɗa kay boomi mursina kay seeɓaɓe barkal ɗum woni probléme o kono a sofro ɗum noon ɗum kadi seyɗani en waɗ ɗum de hawni de baba galle hannde ɗo ñanti koye min hono mbawɗa yidde ñantade ni min ɓuri kam musde noon a yahata jama jeyaruji kam haalaka mayɗo mayata hannde woynoyɗa ɗo te hunduko ma ko no woyi wawde yaltinde ko boñi an kam mawni ma o a sikkani ko an waɗi aɗa ɓowli ridde an mo jiimo aɗa wonde telende ne lawol mi hoolakimo Allah lewi juul toñata wona an aɗa yiya siyar wona haɗa yiya jama ha wona haɗa yiya jenays yah min mi yahay ko wonma hen yaafo te mawnam mayɗo pourquoi meɗɗum duno kañum o neldetano o rokkirtano o ñamlirtano o jaɓani resde lelima amérique ina fidda e tubakoɓe hammayi toon Allah waɗi nduni gallom mi dunoɗo subhanallah haalat jaam kadi subhanallah e mamma faami huleya waɗi kam huleya wona ceerno sakal kam waajo accuɗi haalullaji ma puuyi ko won dime ɗum mi du'aki wona min jeeyi hunde kam hein mi duunaki hay gooto so mi maayi hay gooto so welama woto du ayi Allah ko waɗata ko kañum waɗi ɗum décidé paris yimɓeɓe gonata ɗo tan no mbaɗni du'uji ga jiiɗa ñamde jawdi janandi jiiɗa bonnude jawdi jan Allah waɗi décidé gueɗe mum ha paris a faami te à partir de hande ko haal woto artir koye o tawi aɗa yiɗi jaam hakkude yaafo mi haalani ɗum ni Hamidou ari ɗo o yo ari ko ƴewde joom o hawre Salamata e damar galle Salamata wi mo joom ala ɗo o natat par force Allah mi seedi mbo dañi ko mettimi ha ko ɗo ɓa haddi si mun min e sikkam min cikkumi tan komi neɗɗo ma cikkumi kadi komi sihil ma kadi nanguirmami ko joggal giɗo quoi mboɗo yinma mboɗo hursinma en ɓooyi yadude hawana hannde an mboɗo foti adde galle mon mboɗo darma mbimi to joom woni mbi kam joom ko yalti min mboɗo nata nder galle Salamata fali kam wi kam lalti lalet natta e nder galle falim tan ha woni wi kam natta e nder galle si bo ala ɗo hen a yalti min mboɗo woni nder galle mboɗo joddo e rewɓe mboɗo yaha e rewɓe nde haaldata haaluji gaɗɗa ɗi hay goto wawa famde ay Hamid ay Salma min kewan wawrude kono saha on waɗ gueɗe vraiment en ɓuuɓi ɓernam nde quoi par ce que neɗɗo aɗani wowon cuklel gona kilif jawa wonde responsable quoi te ɗum yiɗumi e Salmat aɗani pourquoi boy Salmat haal ko gonga c'est que noon gonga welani quoi surtout suku so haalni mawɗo gonga musata mawɗo mais ko haalanma ko ɗum gonga an no mbaydani e rewɓe ɓe gonki sehlabde mais no mbaydani e rewɓe ɓe ko ɓurti ay saha jogo sehil an waɗa won gueɗe mais kala dawɗa yidde haalan ɗum tan wonko haɗatma haalde elle quoi par ce que a yiiɗa hakkude mon bon mais ayi ceylagal gorko e gorko lawol debbo ala hen ceylagal ame minama haaju debbo ma ala hen haaju debbam ala hen mi fotani yaade galle ma mbeɗa joddo e rewɓe ma minen tan e suudu kañumen woni debbo an woni gorko ƴeewa no seyɗa no wayi heewde doole ni
fami kalden gon quoi il faut kutindiren kalden gon gas a fami ɗum hay goto fota ɗum waɗde ay neɗɗo ma ari galle mumen a yii a tawanum ɗon et ya hooto mbatta e nder suudu mum a joodo e rew mum so ari galle he o tawani ɗo joom o foti ko hoodde hande joom arti fof o ara ɗo e galle he Angam an waɗa décidé galle walla ko min waɗa décidé galle hajjet heɗumi min gonmi koye haalde ɓe mette no gonirmi ɗo e galle Hamidou somo ara yo noddu joom so wawa heɓde joom o jooɗo galle maɓɓe ha joom wona ɗo e galle he o ara ɗo e galle Salamata wimo joom ala ɗo ko forsoto mo wadda e Salamata no woni debbo te ɓuri kam hen musde noon so ari o naata koye suudu rewɓe suudu fof o anda ko darabo ko werta hol façon darab wertaɗo e suudu ɗum noon natti weldemi a haalat hen sa wawa hen haalde min mi lijjita ɗum hajjen ko kewno o e galle mi yiɗa wat heewa ɗo e o galle oyo bonino saaki sarkiti mi yiɗa waɗo e o galle noon yoni Hamidou o yoni wulay haala ka gasi ɗo wona an waɗa décidé o ko gallam mawnam yehi laakar kemmi galle o sa yiɗi yo en mbaɗ décidé ko arata an mbiya mbaɗen décidé mais a joɗata ka ɓoye mbiya aɗa waɗa décidé Hamidou ko sehil joom Hamidou so wonno bon o addanta joom debbo ko miijoɗɗa koye Hamidou ala e Hamidou a faami Hamidou ɗi wela fof yo are galle he heure mo wela fof yo are galle ko woni hen koɓe sehilaɓe eɓe jadano guila ɓe gon cuholon o walli joom ha joom dañi debbo arta e galle wona an waɗa ɗo décidé ko min waɗa décidé e gallam faami an hande kala danan jande aduna o hande ganduɗo hen kilifo hen goɗɗum e goɗɗum kala jande hande debbo yenden ɗum te Allah la takribu zinawi hoɗo ɓaɗo ka jeeyayi sakaɗa miijoye mum goɗɗum te an a uddate maɓe suudu a yewdate maɓɓe a fijje maɓɓe a jalde maɓɓe ɗum tan en harmi mbaɗa fijjude debbo jana enen har fijjude ni tan fijjude ni onon jalo onon en harmi dagaki ɗum noon ɓayri teelagal en sermel a yiɗangal bon il faut mi haɗani noon wiyanima so ari gallo yawon mumor haalde maɓɓe saldodire maɓɓe koto fijje maɓɓe c'est simple quoi min won sehil ma wona kamɓe wona sehilaɓe ma mais ko ɓurtude anduno aɗa ñohri ɗum e gallo kono aɗani tan añata haalde mbiya a harmi gallo ɗum tan gañe men kono joom c'est pas normal joom miɗum haalanma gueɗel joom ko Allah wanma galo waɗimi bas kono a ɓuranimi min a ɓuranimi de ko cihilagal enda mon hakkude men ma mboɗo rewɗum noon guila nden ha jooɗi ande ko soofi hen e ande kadi janggo e jaam anɓe men jala en min ɗo sa yulfiri ɗo sa yuli ɗum walla sa ɗeeɗi ɗo wona gololiya yaltata wona follere ɓolere yaltata ko ƴiƴam yaltata min komi jimmu mi rewani caggal ma noon laajanaɗema gaɗa ma ala ndewirimi caggal ma ko teddungal hakkude men enen ɓeeɗi ɗo so tawi ɗo mbaɗa yaada e ma rewɓe ma enen jooɗo min en jandilami an a wawa wadde hen kuugal min mi accete puisque min a ɓuranimi de dañel ko Allah hokkata sona mo wela o kadi o tottata Allah waɗimi basde mi jaaɓi nande kono Allah waɗanimi dimaji de komin dimude komi dimo e nder rimɓe wasdimi jawdi katatagam wonde deɗatde a faami hajjen an e Hamidou nandi kon bandiji min o Hamidou no arita e galle mi hoolakimo de jimmi noon ko kaala hen walla mi lijjita ɗum ko jikkuma ko rewɓe jananɓe goni ɗo wona ko joom o ƴeewa so joom ala ɗo ko waɗata ɗo yo jooɗo cuuɗi maɓɓe hande joom ari fof kono ɗum ko saysayagal Hamidou ina wawi taw haaju mbo yinno haalande joom so tawani ɗo joom haalanam biiba ko tawi gawa ɗum haalande Salamata wona goto ko serdi ɓe homo addi ɗo biiba homwoni yummum biiba
ho woni baba mum biba Hamidou woni yummum biba woni baba mum biba woni biba Hamidou hande sa renaki taw biba o yetta sa a faami wadde ɗum wona gotum ko haaldata koye biba o haaldata ɗum e Salmata il faut yoƴa jinmi andinama min mi haalnima joom suudu man waɗatami ni fewani yoɗani te Salmata gila min gandiri faade hande ko ni wattami ɗum an foti darade an foti wadde kuugal nani min Allah fof ko pirtum to yeeso toggitama ko ɗo holko saabi ɗum noon ko an saabi sibu amon joom suudu makko amon joom galle makko an rismi gaddama galle he hande sa teddini kam pawɗa to paɗɗa faadum ɗo Salmata ɗon fawtami kono an sa lesɗini kam Salmata no wawi wadde fof lesɗinitam nani rewɓe mabɓe mbiyata ɓe noon sona kormiɗo men o ko on mbami weljinde on mbami yadude ko on mbami yewtide on woni jewtiɗam ɗum gañi ɗum fof yo maayi a faami min noon mandirma noon joom a ɓuranimi nde mi haltanma Allah noon hokkima galle hokkima rewɓe alhamdulillah rabbil alamin kadi mboɗo yiɗanma ɗum mi añani ɗum hay saha goto kono noon joom rew teddungal hakkude men ko reddi ɗon ko wona seerde aɗa yeeɓo aduna noon Habib te kalta oɗo fof mimo haalani ay ndiwawu en ay ƴiƴamen ay min wona ɗum kaali min kalimam ko c'est simple a faami kalimam ko c'est simple ko ƴetti haalka nawa ɗum to yettiyaki tunoɗo ɗo haalka yettiyaki ɗo reta ka biya debbo mo wona debbo ma a ala droit uddade mum e nder suudu hayso woni debbo mawni walla min saho sehil noon min kalim ko c'est simple ay so haal ñawi yo nanɗo cellu min kalim ko ɗo e mi yendanima ha mi ƴettakimo mi huɗanimo gonde kalim dese peewal ngal jeeyata ngal e diina mi jeeyata o huley woto yejjid heƴani ɗo sunda fewna ko galle o joom arta ko woni boɗo coyi o waɗa telende eyyi kam yeeyi peewal yiya jenays yiya jama mi yahani hajjel mi wiyanimo ɗum fof ko kalta ko mi namnakimo ɗum mbimami cehilagal debbo e gorko ala surtout ma debbo janano a faami wonno ka say no makko ono mbawi ya ɗum tagi aɗa jinganamo cehilagal debbo e gorko ala de hoto meɗɗa ɗum yiide debbo desaɗo hono wondirta sehil gorko goɗɗo tawan mo wona gorko mum miɗe wi neɗɗo are gallam yeeyi biti woni sehil ma ɗum de mbawɗa yen ɗum tagi o galle kam ko ni tan mayir halpule mbino so goo boni limore ayima ko ni mbawɗa waade o ngoma so goo boni limore ayima ana boni ko jibinɗa boni ko jibinɗa ko addi ko boni ko ɗum bonni gallo an idi bonno homɓe idi tan yiirede bone e galle he jibin tan foppol du no ganduɗa ha e leeɓi neɗɗo wawa tan haal o sa tan kummudo fen juufmi anda tampinam huley wata haalna min ko ɗum tan gandanɗa kam min kam somi waɗi bonnande ko nde bonnande tan banni ɗiɗi tan ha tati gandanɗa kam a wawa ɗon wirtade goho mi hewani jama haaju ɗiɗi mi du'antako maayiɗo ɗum kam ko ellamma gandumi e hooram tati mi wirtata gato min ko ɗum ɗi ellaji ko tokosi kam ɗiɗo kam Allah no wawi ɗi a faade ɗum gona haydara heɗo mi haalanma ko junni haala ka ko raɓɓiɗin ɗum ko fof mbimi ko ya lijjit ko mbimami ko sa wawa min mami lijjitan ɗum hooram ñakki fayda ha wona sees min de ñande mbaɗɗa ɗo mette galle wallahi jalta galle huli haɗani meeɗam yaltin galle sa rena joni gona e location noon o galle de minima ndendi ɗum ko mbaɗɗa ha keɓɗa o galle ko ɗum poɗɗen lijjidde gonga noon tawi won jiirɗa ɗum yafami min an won sehlam ala ko jogantuma hen Allah fof ko joguinimam hen ko mbiɗa mboɗo uddiro e debbo ma hay debbo ma ko ɗum udditaki kala mbiɗinam no haalani gonga ala fof debbo mam uddidima nder galle on ala fof debbo mam uddidima nder suudu mi sohlani ɗum heɗo haɗa ɗum heɗo ko biba goto garami ɗo heɗo biba goto garami ɗo mi ara darde mi yiyanamo ɗo hen o bismo kam nder suudu makko holto fawatami so fawi komi feranda gallo yimɓe cata min enen dar ɓen ŋoɓa ga ɓen mbirtoga on mbaɗani jam waɗi on mbaɗani jam waɗɓe jam ke jeeral kon cuuɗo
an ke so ari hay galle nene mi yaa ƴeew galle no foti elle terrain football an ke ɗo jooɗa ɗo eri Jom. sal nen nder jom ñanden tan garɗa nde ɗo e suundu wona komi jaltin goppimo men suundu min waɗ ɗum min mbiɗa andi mbaɗimi komi fawandum hay num ane Allah aɗa jerto hakkunde mi biba ane Allah aɗa jerto hakkunde mi biba jertade seyɗani heew doole jom an ka neɗɗo aɗa jerto hakkunde mi biba an wona kisode jertade Hamidou ko jertade kay non seyɗani heew doole an accinam haala seeɗani mbiya kam seeɗani an seeɗani so heewi doole pomɗa doole an ana famɗude doole ƴettoɗa ko mbatta ko ƴettoɗa ko miijotoɗa ko an aɗa jerto hakkunde mi biba an saɗa jerto hakkunde biba mo waɗi feere ha gandira biba Joni yaama. mo waɗi feere ha jindira biba ay jom ay ɗan woni gonko min ay ƴeew nde fenani redani mi ala hen de ƴeew min komi tamɗomo ni mbaɗmami ɗo nanggumami mi yiiɗa nangira kam ni komi jiɗɗo tama kam no tamirmami ni so tawi ɗum ɗon en waɗi hakkude men joom gaccodire dow teddugal tawɗe weltimoɗo welti janggo e jaam en kurodirta a faami balla kam e jaam anani min mi yeehi a hitani bomi galle ma no Mamoudou montare ɗo hedden ko Hamidou mais an ɗum ɗoyi bon min mi haala rek tawi ko mbaɗ erreur noon e haala kalim ka mais waɗam comprendre mais ya faam jiɗmi ko haalde tan e wawno kaldirim ni won fewani mais ɗum ɗo fotani bonnude hakkude me ma an ka sehlam hakkude men wona hannde ko hanki joom ka bonnuɗo hakkude men ma sibu konguɗi nantaɗi e ko jirɗa nder haqqille ma ko joom cigagal hakkude men dottiɗo haada hagal galle mon min haɗa galla men tawa ko hatma jaam ko an haɗi hoorema jaam pourquoi mbiɗa noon heɗanam haalma wona jogade hokka neɗɗo beelam ala holko rokkat neɗɗo beelam kon gurdam belɗam ko an neɗɗo an hokka ɗum hoorema